bun seydu diine mi juulen muhammadu ɓurnaɗo windere motnaru tagira jom lasgi diine almudo wallam hakkillero kam e timminde himram bun seydu diine hoto tampu jilaw jog jumde jeeɗeɗa joga ko jarda ɗo siraju diine maloto beldam wajuji zamzam e ka hala cernam nder jewte diine ardi komboɗo wiya sibi urmu cernam Muhammad Saidou siraju diine dokkaɓe min camni on e goto kala inde muɗum e yettode muɗum e alhamdulillah rabbil alamin hande ko weltare mawde eɗo men ñalawma alkamis nogas tati lewru men siilo woni janvier hittandu ɗiɗi e nogas e joyyi ɗo e Leagama Médine centre juɗal yiɗɓe kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye ko weltare mawde no fewi e ballal Gouma Diangde Madina Gounass juɗal ngal wawi darade fodde hitande hande e ngal jangga e nder hen noon Allah waɗi goto e jime dental ngal juɗal ngal ene janggano yimre nde e yimono yibre nde ha Allah waɗi noon yibre nde timmi e dow jaam taw waɗimde noon ko musidɗo men goto en wiye ceerno Harouna Diop toon to wuuro men Fass Subalɓe kanko jooɗi ɗo hen e ballal noon mo ganduɗa en mbiyimo Allah waɗi juɗal ngal timmini yimre nde eɗen jiiɗi ruttudemo teddugal wadde noon eɗen jiiɗi o ƴeewa hol ñalawma heɓoto o ara o tawtira oɗo kikiɗe e on saaha noon almuɓe jima yimre nde e yeeso makko ƴeewe no yimrani no jangguirani so wonko oñi hen o onca sowno kadi fewi alhamdulillah ɗum ko yiɗano hande o noon Allah newni o wawi tawtirede kanko ci Harouna Diop waɗi yimre nde won yimre bismillahi yantude e joom galle kadi ko baba juɗal on ceerno Dahirou Diallo e gardiɗo Gouma Diangde hono Ahmadou Tidiane Kassé e ɓen jandiyankoɓe jogui ɓen kaɓorɗe en mbawa ɓanguinde hunde ha wawa yiyede famede andede deke duuɗe Pulaar janggoje nde wuuro ngo e nder Madina Gounass ene kewi nanɗo machallah ha joni ka e nder jimɗi ɗi jimɗi ne kewi kono kadi ha joni duɗɗe ene jangga ɗen jime dental ngal ɗen jime ceerno e ko nandi hen bandiraɓe ɗo yañanen ɗo kanko dental ngal yimɓe galle ɓe kala kono kadi kanko woni baba juɗal ngal kadi bisimilla makko o bismo hoɓɓeɓe kadi wasiyaji makko no foti har min artude heddiɓe on calminama on juurama kadi on mbaɗama bisimilla ɗo e galle o ko galle men enen foof ɗo kam ko enen fof ndendi ɗo kadi haaju batte ɗo ko fof ko haajuji men sabune ko ɓesguji men fof gonɗo kadi enenne kadi giɗɗen ɓesguji men ɗi fof ko yo gandu kadi ko Amadou Samba ɗo haali ɗo ko o haali ɗo oɗon ara ɗo ceerno Harouna Diop to Fass minen kam min gandano ni ko kanko waɗi yimre nde kono kam ko haali hanki ko ɗum andini min kanko waɗi yimre nde ko haali ɗum ko kadi min belti hen no fewi saabu no min nanirta ɗum ɗo ni foof minen kam min gandano saaha fof kam min nana eɓe jima ɗum kono min gandano yimre nde ko kanko waɗi ɗum ɗo kadi kankone kadi ko waɗi ko o feññini ɗum ɗo kadi woni kadi hunde mawde sabune ɗo hande kala nanɗo ɗum mo anda no nananoɗe no yime tan ko hunde fayida moƴƴo no fewi sabune ma addan kanko ɓeydude addana kadi mo baɗannoɗo kadi ɓeydo wadde eyyi ko ɗum kadi onon fof kadi on bismama ɗo ono ceerno Ahmadou Tidiane Kassé e Harouna Diop e ceerno Tidiane Diallo e Adanane e Ousmane Sow e kamɓe sukaɓe janggoɓe fof kadi kamɓe ɓe tinni sabune neɗɗo kam sukaɓe surtout ma rewɓe kam so tinnima seeɗa tan jahat eyyi sabune kañum kadi tinnade mabɓe ɗo banggueji ɗi foof sabune won fuɗɗotoɓe tan no mbiɗa ñande mum won fuɗɗotoɓe seeɗa tan gaccat jaaha eyyi kono so jomum tinnima seeɗa tan no mbinomi ni jahat eyyi ɗum noon ñagorɗen hen tan ko ballal Allah e kadi e tinnade meɗen sabune neɗɗo Allah kañum kam hoddiri ko hoddiranno ha paari heddi kadi ko enen tinnade meɗen hen kadi Amadou Samba Sow lo kadi weltanama no fewi sabune ma won gonɗo jangguinowo taw ko mankata ko ene heewi taw ko mankata ko ene heewi ɗum addanta duɗal yaade yeeso kam ko ni no kanko no waɗata ni no tinnori hen ni sabune neɗɗo saɗa yiya tan omo waɗa ka wawa a andat o ko gorko an a wawa endata a anda ko gorko sabune min kam mbeɗe weltini yimɓeɓe fof kono mbeɗe weltanimo sabune jiiranmi e golle ɗe no waɗata ni sabune wona saabu jawdi sabune sa ƴeewi ko jomum dañata ko accata haajuji mum ko a tawat ɗum ɗo wona jawdi nawi ɗum hen ko yidde wallude ɓesgu wuuro ngo tan
ko ɗum noon tagi emin belti kadi min ñaagui kadi yo Allah sembimo hen kadi udditanamo hen neware bangeji foof ha Allah noon addi ɗo ko maari sako wimin wonde leegal ngal ene yi wadde duuɗal pular pour waɗa ɗum ɗo e galle he mbimomi noon ɗum kam ene moƴƴi sa waɗi ɗum on darni ɗum ene moƴƴi heddoto ko kalne mawɓe leegal ɓe jeeya moni fof jettoɗon galle mum teddiniron ɗum sabune hunde oto won e leegal taw yimɓe jiyata tan ko ñande puram yiya tan jalta wiya holko woni ɗo oɗo galle mbimi ɗum wona noon yimɓe ɓe teddinirat mawɓe leegal jawon jetton emin jiiɗi ɗo wadde gisa noon ɓe jeehi ɓe mbi kala mo kaalata wi ene moƴƴi eyyi mbimi eyyi ko ni kono minen kam adan o min e miijam emo gondunomi o wona miijo kam wonde pular ko kamɓe no ɓe gari ni ɓe kaali pular tawmi kadi ɗum ɗon foof min ɗo mi wawa français kono ko jiyatmi e hunde seeɗa ko e pular ko pular tan par ce que mbiyanmi ni ko somi janggano ɗum en da holno gonirannomi aduna he eyyi par ce que sa yi joni gila nden min ko 89 puɗɗimi janggumi pular eyyi 89 90 91 babam sanki hawri mbeɗe Dakar Allah waɗi noon hankkadi gila nden 91 ha hande ko commerçant gollatmi te ko pular o tan golliranmi hay hunde Allah waɗa ala hen ko majjirta kam kala ko bindumi hen ala ko majjirta calcul kala ko kemmi hen seeɗa ko noon ko kemmi hen pular ɗum tagui noon mbiɗa yiida neɗɗo no wayi foof yiide lawol mum ene moƴƴi sabune sa yi hay so e ɗemɗe goɗɗe sa yi e ɗemgue ma tan kadi ma addanma kadi wawde hoccude e ɗemɗe goɗɗe he eyyi ko ɗum tagui sukaɓe rewɓe kadi sone keeɓi ɗum kadi ne moƴƴi kadi neɗɗo kadi saɗa yiiɗi sirluji ma kewɗi mofto nafata ko tawa aɗa janggi sona ɗum tan ala ko par ce que ko ma tan kolla goɗɗo eyyi hay so woni ɗemgal ngal ma ngal kam a anda hen haydara tan ɗum kam ko tampere kadi ɓeydi uddade ceerno Dahiru ɗum noon o jarama no fewi machallah haala ka waɗi fayida o siftini en no julal ngal kadi ardi e ko wonno miijo mabɓe guila adana e oɗo saaha no julal ngal ardi ha julal pulal ngal puɗɗi e ballal Mady Sakho no wiini jofnima gon miijo kamɓe kadi ɓe janti hen kamɓe leegal ngal foof ɓe janti hen no jarama no fewi joni en garat e no ganduɗa ko Amadou Tidiani Kassé mo ganduɗa ko hoorejo goomu jangde nde julal ngal daari sukaɓe daari pewji ha gayni Amadou Tidiani Kassé ari jodde mabɓe waddiɓe baatu faminiɓe hoko goomu jangde yiiɗi goomu jangde añi hoko yamiri eko saaɗi e on saaha eɓe jiilo mo ganduɗa poɗɗo jangguinde julal ngal ni Allah walli noon mataw goomu jangde hawri e balla Amadou Tidiani Kassé yimi ar mi lomtoga goomu jangde guila nde noon hitande hande eɗen ɗo ballodira e bandiraɓe koye makko kanko Amadou Tidiani Kassé goomu jangde o gardi ɗum o kanko garanten kanko gadi wasiyaji makko yewtere makko e miijo makko e dental ngal e ɗeɗo jime kanko on weltoro ɗum yo nokko jime dental ngal bisimilla Amadou Tidiani Kassé. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Calmini jonde nde fof en gardini salminandu hono mawni men kalɗo joni o ceerno Dahiru Diallo baba Duɗal so kadi en beltorima no wirini en Amadou Samba Lo wirini e darde Mari en Binta en e kamɓe fof e no ɓe jaɓɓori ɗo duɗal ngal ni ɓe jaññani en ɗo ɓe dokki ngal fayidagal manggal ɓe jaññani duɗal ngal ha timmi hande hitande balɗe 365 ñalawma ɗum wona hunde wemde ko Allah muñani en kono muñal manggal ne hen wonande joom galle en ɓe e ardiɓe golle ɗe ha tengti noon e dabbi mabɓe Amadou Samba Lo alhamdulillahi rabbil alamin nde min gardata e makko gande jortomo min joguino ma o wat ga ko addira ga ko o waɗi ɗon ko ɓuri ɗum saabu nde min gaddatamo ɗo nde hawri ko omo jindi no fewi kono saabu ittande pular o gueɗal no ceerno Dahiru wirini saabi o ɓitti hen te kadi o ɓittani hen tan ngam fawti felore ala o waɗi hen ko addirano ga ko o waɗi hen ha goɗɗum e goɗɗum ɓeydi hen ɗum woni ko rendinen ɗo oɗo kikiɗe ko saabu yettode wodni Allah hade mi yaade toon taw en jarni jaydiyankoɓe Baba Galle Diallo Adnan Thiam wondude Ousmane Sow saabu hande eɓe ɗo ƴefta eɗen mbawi wiide ne wawi wonde tour du monde ne wawi yirlade aduna o foof ɗum waɗi jaydiyankoɓe men joguiɓe kumpital men en mbawa jarnudeɓe haqqeji mabɓe saabu koɓe gollata ko kamɓene ne mawni
sabu ma won jeebɗo image uji ɗi taw koye ɗo e Madina woni yiɗira ɗum jangde pular nde softira hen ko cakkude ñihlade fof ene wawi wonde ha oto banggue e Fongolombi ɗum noon ko kamɓe jaññata ɗum kamɓe yo Allah sellin doole addani wiide kanko musidɗo men Amadou Samba Lo fodde ko jortono e makko o waɗi hen ha o ɓeydi hen goɗɗum ha juuri nde wanno enen ko l'islam o jangguete ceerno radiallahu taala anhu e yammirore makko ko janggen ɗemgal ngal jangiren ɗum diino la preuve noon Amadou Samba Lo oɗo kikiɗe e kanko e waɓen makko foof ɓe kolliri dalil wonde imminiɓe ko yamirore ceerno nde jangguinde yimɓe diino saabu oɗo ceerno Harouna Diop alhamdulillahi rabbil alamin ko cettanaɗo wawde gandal cettanaɗo fasintagal e ñeñal e karallagal e almudagal mum yidde makko Madina Gounass yidde makko dental ngal yidde makko ceerno e golle makko mantiniɗe ɗe o waɗatno Fuuta Tooro ha ceerno en jiiɗum kadi mbimo kadi aɗa sohla ɗo o ceerno artirimo ɗo e yamirore mum nayimo Fass omo jokki ɗen ɗon golle pattam lammijo wadde on kala ko eeli kala nde o ƴetti kuɗol o gollata ko diine o windata ko diine o windanta ko diine o windanta ko julɓe ɗum waɗi huñjade yimre makko tan ko gandal manggal wonande diine eɗen beltoro jodade ɗo e makko wona saabu hande omo jooɗi ɗo eɗen kalɗum alhamdulillah rabbil alamin hunde fof waɗat fimde ñande aset nde tan mbeɗa waɗa émission Allah longinimi ha janoyimi e jimɓe mabɓe ɗe kalmi hen kalmomi Amadou Samba Lo no waɗiri feere ha jimɗe jaajiri e wuuro he ni nden Amadou Samba Lo heeɗaki émission ene gasa ceerno Harouna heeɗaki émission walla onon wonɓe ɗo ɓene wawi taw keeɗaki émission ɗum woni sababu min jaadi ɗo ha radio ɓamtare Dowri FM beeli gara nden taw Daka FM arani saabu teskade ko woni e wadde ko ne mawni e dental ngal kono ɓurɗen teskorade ɗum foof ko yimdemo ha o jofna ceerno wiya yo ɓesgu ngu janggu yimre nde ene wayno Amadou Samba Lo waɗi yamirore ceerno nde o jarama yo Allah yombo moƴƴere mawɗo men noon Alaji Aliou Sow yo yurmede Allah ɓeydo e makko ko jiyaɗo Allah labɗo o halkintako o wi Allah nde wannon ko nunɗuɗo kala mo jogorani yobde o jaɓata gollanamo ɗum waɗi kala gollanɗo Allah yo yettu Allah tawata ko Allah ene muuyi yobde mo jobdi moƴƴiri Amadou Samba Lo a jarama ndeɗo yimre walla jime baɗe ni jaafoɗon jaydiyankoɓe ɓe jiiɗa haala juutka saabu koɓe tongoɓe kamɓe kono noon mi haalat tan on saaha cohlon hen guitton hen ko heddi ko on saaha kadi mofton kono mbeɗa yiiɗi yaññade hen saabu ko almudel yano yelade sakka ceerno mum eɗen gandi on hebbini min ɗeɗo jimi soɗe memama tan mi dillat mi waɗi hen wittoji kewɗi hani en nani arabeɓe ko yimɓe mawninnoɓe ɗeɗo jime seede mum kala hitande ɓe mbaɗat kawguel kala mo yimre mum ɓuuri alɗude ɓuuri welde ɓuuri yaadude e zaman o yimre nde winde ɗakke suudu kaaba he eɗen gandi ɗum wona ko famɗi e on saaha ko adi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam te kadi won wittiyankoɓe walla won micciyankoɓe walla won anduɓe hollirɓe e on saaha Allah e ɗum no mawnirno e makkanaɓe hay Allah subhanahu wa taala nde jippinta alqur'ana nde cimmoje kewɗe o jippinir ɗum koye ndiɗon mbaadi ngam ɓe ɓeydo heɓindade ɗum ngam ɓe ɓeydo huɓinade ɗum saabu eɓe mawninno ko wiyete yimyankagal o rokki hen yeru kanko gando kalannoɗo ene gasa taw ko hamme Amadou Ly wonno o wi sa ƴeewi simore wande no wassamsu wadduha wal qamari iza talaha haɗo simore nde haɗoyto sa ƴeewi rajjaji ɗi sa ƴeewi mbakaji ɗi ha o to wattidi to sa ƴeewi ko e maale yimmiyankagal omo haala wonde Allah subhanahu wa taala on saaha so tellini cimoje koye ndin mbadde wonno arabeɓe ne mawninno ɗum mbaɗen taɓal Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu yo Allah hokken hirde e barke mabɓe nde o ari e Tiwawon o tawi eɓe mawnin ɗum ko wiyete yimmiyankagal ko kono kamɓe ko nalankagal ɓe jaruno o yiɗi hebdeɓe ko ɓuuri yawde ne wanno neɗɗo ko welata ɗum ko on banggue poɗirtamo o ɓeydo yawde arde wonata sulɗani ɗum waɗi o windi jime kewɗe ɗen gandi mimiye ko hen jaa ceerno Harouna ma gartoy hen ha ɗum waɗi
sa teskima Tiwawon ko awluɓe maɓɓe ɓe ɓurata yimde beyti l'islam wayno mbaydonde en somi jumani e waɓen maɓɓe ni ɗum mawni ha yaaji aduna hande hayso neɗɗo woni jimowo jiyata ko ne yimora hen wolof mawɗo ne so wiya mawɗo ne firti ko mawɗo wi ko ɗemgal wolof e ɗeɗon jime dewmi takel ha yetti enen ɗo e Madina Gounass e mbi ceerno radiyallahu taala anhu enen nananno rewɓe gona e unde gona e yimde jimɗi Fuutankoji e ko nandi hen o yamiri ceerno Amadou Ndiaye yo janginɓe Hamdan jimɗi 313 adadu nelaɓe te Hamdan eɗen gandi yimɓe ɗum ko ceerno Banaji somi jumani walla goto e ahlullah en ɓe ɗum ɗon foof holliri koye jeeya ko e neesu men jeeya ko e pinal men jeeya ko e rendo men ñanden mi haali ɗum ceerno Mouhamadou Baba Acc rahmatullahi alayhi ceerno wiyatno ko Nguru Boy Lowaɗo Kanŋe eɗen gandi kanko yimi peren Fouta lillahi kanko yimi mi yetti rabbi joom bawɗo ayi to nder yimɓe to aɗa wawi hen famde hay o saaha omo haala hen technologie jahoɗo joni o saabu mo wiya ɗala hawede puɗɗaɗo ko hawni kay ko puɗɗiɗo ko additi golle puɗɗaɗo ko hawni fof ko lillahi nasara woni tubakoɓe kaawi ene peeje ndiwoji e ndiwri lillahi radio ji e miijo lillahi ha ɗo yimre nde ha ɗoyto donc technologie o haalata hande kawisaji yimɓeɓe jii e WhatsApp en ko wayno ɗeɗo gueɗe foof a tawat omo jangguina hen andinde yimɓeɓe wonde ɗum ɗo ko gandal ngal Allah tellini ko ɓooyi mata o waɗa organisé nattina e kaɓirɗe kese ha yettiɗo ɓuuri welde en hen foof noon ceerno Harouna en hande jeeya ko e génération hande o Allah addiɓe eɓe mbaɗa ɗeɗo jime belɗe ɗe ganduɗa ɓe jimata ko ceerno min hono ɗeɗo jime mi haali ɗum e radio e ñanden mbimi hani taw rewɓe sone ndefa sone guna noɓe janggirani no Hamdan ni ɓe jimiri ni hande jime ceerno Harouna en ɗe onon hunjiɓe jime ɗe taw soɗon ndefa soɗon guna soɗon liggo taw oɗon jimto jimɗe ɗe ene jiya hen ko kalnon mbimi ɗe saɗa yima jimɗe ɗe nokku cheyɗan wonta ɗon saabu ɓe kalataɓe eko haalete ko eko duwete e yimre he ko riwat cheyɗane ɗe ɗimmiti ɗum ma barke jippo e nokku mo gonɗa o saabu sa haali woni yimɓe sa haali inɗe mabɓe tan barke jippoto ɗon e nokku he ko ɗum saabi yimɓe ne guinniraɓe ɓiɓɓe sa yiiɗi noddude cukalel ngel nodda inde nde ko wayno Mouhamadou Siraji ɓe mbi Mouhamadou ko inde nela sallam Siraji ko lampa wadde so tawi ñande fo aɗa nodda lampa e galle ma he so ɓooyi galle o niɓɓitta o leerat wona toon mi jofnira yewtere nde juuti artude tan joni ko jimoton ko tan mbeɗa waɗa hen bifto dogen tonggumi hen seeɗa e gardidi he tan gardidi sa ƴeewi yimre nde ko kalannomi ɗo joni ko gandirta yimre nde ne waɗi hikma o fuɗɗori hen ko inde Allah te eɗen gandi kala ko mbatta e aduna sa fuɗɗorima inde Allah hunde nde no mbimi ni cheyɗan yaltade mum hunde nde waɗat nuuru waɗat gardin saabu o wi ko bismil ilahi mata woni bisimillahi ko inde Allah ko inde jomam kadi o firani en puɗɗorimi yimram gam Seydou Dine ay o rewni hen julde nelaɗo sallah sallam en nani anduɓe kala duwaɗo duwa o nena hakkude leydi e asman o yettotako so wona julɗa e nelaɗo sallah sallam hay so neɗɗo ne windamma ɗo talkoru ko ɗum o watta gardinɗi walla o waɗa sakkete ko ma ne sa sallam ayi o juule e nelaɗo sallah sallam ɗum tan andini en yimre nde ne waɗi ngaalu caggal ɗum o wi nde garɗa e Kolda gam lewde diine ko tarih en meeɗi haalde ɗum e radio ha woodi e jiyaɓe Allah keɗiɗo noddi en gam no Allah longuiniri en kalnon mbimi ko Kolda ne foti yettude Allah nde Allah rokkiɓe hoodere mawde fonde no ceerno radiyallahu taala anhu ɓe jaɓɓo ɗum ɓe gara ɓe mabɓo e makko ɓe gondinomo saabu ko gueɗal Allah ne wawno rokku ɗum Mauritanie wawno rokku ɗum Mali wawno rokku ɗum leyɗele goɗɗe e nder région ngaji 14 ɗi ceerno wawno wonde région makko mo jibina Saint-Louis o wona toon a faami o jangguina toon dokke ɗe Allah rokkimo ɗe fof kono sa ƴeewi guure 60 pawɗi ɗe o sinci ɗe kewɗe hen koye nder région Kolda ɗum waɗi o addi ɗum e yimre he nde garɗa e Kolda gam lewde diine en jii hande no wayi en jii Daka o haali ɗum e nder yimre he sa a wi guila ceerno Hamme ceerno Mouhamadou Baba Talla mbiyatno université coranique de Fouta ɗo woni duɗal jaaɓi ha tirde ngal Foutankoɓe kala ko janggueteno e gaddin meɗen janggueteno e Fouta
jangama ɗon ko ɗon ceerno jangi ɗon on kadi adi rokkude ceerno lawol Cheikh Ahmad Tidiane o feññini ɗum e yimre he ɗum ko barke gueɗel gonguel ngel o wi mi hawama ceernam almuɓɓe ma ɗo ɓe ngari fo ɓe gande eɓe labti diine kono noon yo taw wona ñamtoɗo yaramum yo taw wona jaltowo ɗo seeɗa tan wonɓe min jii resaɓe Dakar ɗo tan woni hayso haaldina e mum ne modda change comportement mum ndentoɗe ɗum sa yi mi hawama ceernam almuɓe ma ɗo ngari fof eɓe labti diine ko tawaɗa heddi wallahi wona eɗen poten billahi wallahi nde seeɗen mbaɗanno émission weeli gara ɓamtare en jahanno damal galle ceerno kala e ɓesgu ceerno mo kawɗen ñagoɗen duwaw mbiɗa teski on ñan mom ko ceerno Ibn Bayel yo yurmede Allah ɓeydo e makko tawami ɗon mbayni momi ñaguimi duwaw o namdi seeɗa émission aji he kala mo waɗi duwaw jaami wallahi mbiɗa ɓorni kakse moto ɓorna hay kufune a andatami de mi anda fof no gandirta ko madinajo ni mi anda kallu one fewne min tawi yimɓe dow lawol he ɓe gari tan yimɓe eɓe ñaago warga sukara ene ko nandi hen nden min dari goto o wi warga sukara keddiɗo fayam wi oɗo ko Madina Gounassnajo minen ko duwaw min ñaagui o wi minen komin kunkande naɓe donc en kaliran ɗum pour men ala kaliɗen ɗum mi hawama ceernam almuɓe ma ɗo gari fo ɓe gande eɓe labti diine so goto e men ñamtani yaramum so yeebaki so tinnima wallahi so resa banggue goɗɗo so ya jillu no feeñiri foof a andat dake an ɗo giwɗa ɗo koye kaŋŋe ɗum waɗi ɗum ɗon jinnomi ko tonggumi e yimre he tan mbatten hen haqqille eɗen belti tan saabu ɗeɗo jime ko hunde nde jiɗɗen ko hunde nde ganduɗa saaha foof eɗen garta e mum e nder jewte radio ji nder ɗum ɗo foof alhamdulillah noon Allah waɗi hande ceerno Harouna ɗo jooɗi Amadou Samba Lo ubbani nema woni ubbani nema o haali nane min meeɗi amin jooɗi te ɓuuri hawnade amin jooɗi Madina naaɓe e hoɓɓe woɓɓe ne tawa woodi jimɗo yimre ha yimre nde joofi o yehi o jooɗoyi o haalani jimɗo yimre nde Allah andi omo andi walla o anda Allah andi omo andi walla o anda miɗen joddi e neɗɗo goto ne wiye Mouhamadou Siraji Ba heɓe ne gandimo good nice kanko nden o woni Dakar so waɗi yimre ha gasi o windata ko Mouhamadou Siraji Ba yo Allah yurmomo yaafom o wi Madina good nice Gounass o tonguirta good nice e anglais firtigo ne yooɗi ne garɗi walla ne moƴƴi ne yooɗi noon waɗiranno présenté hoore makko omo jooɗi e rendo he nde debbo yimi yimre nde ko duɗal wonno ha gayni haalani jimɗo yimre nde jottoyi Allah andi ne andi walla anda o wi ndeɗo yimre nde ko min windi minen ndiɗo min joddi hono ni o wi ko min windi yimre nde o haali ñalande nde ko wonno sababu yimre nde ayi so tawino debbo jimɗo yimre nde ne anduno so tawi o haalino inde nde wonanno ko wone mawɗo saabu tawa jomum nen ɗon jooɗi ɗum waɗi o haalani dande dow o haali ko less o wi ko min windi yimre nde te kadi ko noon min ƴeewoy ha min tawi ko gonga ko kanko windi yimre nde koɗo sifa ɗo jeeya mawnum Ousmane Ba en Amadou Samba ne andimo donc ko yettode wonni Allah ɗum kadi jangguinde hen yimɓeɓe wonde sa yimi yimre a gayni joom gueɗal bonnata gueɗal haalde binduɗo yimre nde ɗum ene waɗi fayida no fewi mi meeɗi banam debbo goto nen France min daara estati makko yimre Madina Gounass nde yimi ha gasi tawmi ko yimre Baba Galle Diallo Barogel ngende te nde yimre nde meeɗa heɗade nde kono o windi ɗum e less yimre he Barogel ngende ne wawi taw mo andi Baba Galle walla taw anda walla no yimre nde arde beltimi ñan hen no fewi saabu on ko France woni donc feññinde hen ɗum te feññinde nde o haɗani ɗon kanko Amadou Samba Lo arde ɗo kadi joƴƴinɗo ceerno Harouna ruttanmo teddugal ko cakkude ñihlade fom hande kala ɗo ceerno Harouna tolnino e softede e yidde jime ɗe hande o siftorta kadi ko ñande o joddino e ceerno o yimi yimre nde en meeɗi yiide hen image belɗo baɗɗo fayida min e hulde laana e hulde ndiyam omo jooɗi ceerno e laana he kanko ceerno Harouna Diop omo yima yimre nde on image ko ɓuuri image ko mbiyata image mo ganduɗa mi wawa yejjidde on image Allah yodde e welde e nder hakkude mbeɗa andi ko hedde kay hayden ma o arta e men omo yima yimre nde ceerno heeɗi laaɗe ɗe ne tacca ɗum ne wonde e yodde ɗum noon mbiyamo Seydi Diop Seydi Lo onon fof on jarama jaafoɗon ko weltare tan so haala juuti ñawat dalil jangde nden e yaaha e yaadu no jiɗɗen ɗum saabu en kaali enen jangde Pulaar nde arwande taw ko yamirore ceerno nde te yamirore ceerno nde ko diino joƴƴini en ɗo hande ko haalde haala
jangtowol ceerno sabu ko haala yimre nde ne jangtoto ko ceerno jangtoto ko jaɓɓal ceerno iwdi makko asli makko jangde makko ɗo rewi hano gollir golle l'islam ɗe ɗum ko diine a faami sabu sa wi sirajo diine tan a haali diine wadde joɗade en ɗo taw ko jencudi ko winda e makko ko jangina e makko ko yima e makko eɗen kalta ɗum ɗo tan ko dalil wonde jangde nde ene faame ene yeña sabu ko ni yeñirta ene jeeya ko ɓuri mawnude e l'islam en jii hay Allah subhanahu wa taala wi e ko nantene seeren ɓe ko adi nde oɗon ndewa mi gande kam ay andude ɗo gonɗa ɗo manam gonɗa ko Madina Gounass ceerno sinci Madina Gounass ardi Madina Gounass ganda ceerno ganda Madina Gounass saɗa rewa Allah rewgol Allah ngol wonata ko en plus sabu tar kaɗa tawni aɗa respecti cincuɗo wuro ngo aɗa respecti wuro ngo kadi ko mbatta hen fo so rewi lawol waɗat nuuru wonata ko en plus to gonɗa fo aɗa wawi rewde Allah kono sa rewi Allah e nokku mo ganduɗa waɗira uniquement ko pour dewal Allah donc andude ɗum nde andude ɗen jimi andude ɗin tarikaji andude ɗum saɗa golla ɗum tar kaɗa heeɓidi ko mbatta ko tawanne ene waɗi nuuru ɗum waɗi ɗum ɗo ko dalil hollirde wonde alhamdulillah ene yaha no moƴƴi sabu jangguinoɓe ene mbawi janggoɓe ene jiiɗi jaatigueɓe ene belliti dake da ngaju da dingiral wadde ene mbawi wiide jangde woɗɗoyi no fewi alhamdulillahi rabbil alamin aɗa andi ko kalnomi jaatigueɓe ko nde kaw Alaji Ablaye Wolle Ndiaye guinnira duɗal ngal en calminimo en jettimo e golle makko pattam lamiji nde walli goomu jangde fodde hitande nde garɗen e jarnudemo nde mbimi en jejjitta partenaire uji men wonnoɓe ɗo ɓe par ce que partenaire uji luɓannoɓe en galleji eɗen jangga hen ɓen goni premier partenaire uji men so yawti kay astahfirullah premier partenaire mbinomi ko ceerno kanko jangguini en kanko duwi kanko duusi jangde nde kadi hay defte batteɗe kanko ittata ngaalumu waɗa muule rewi hen ko ceerno Jalal kono tataɓo o mbimi ko galleji jaññanɗi en garen e galleji he leɗɗe ɗe nde gaweten ɗe kamɓe gawi en gawani en dosani a faami peron o nde fewnteɗo nde ko buuɗi mabɓe mbaɗi leese bertaɗe ɗo ɗe ko kamɓe coodi kamɓe belliti en e galleji he sen goni ɗo kala ɗomɗuɗo yarat ɗo kala jiɗɗo julde takusan walla tisbar walla ko wawi wonde fo heure mo jangde jangete arat ƴetta satalla salligo kamɓe joɓata ndiyam ɗam donc premiére partenaire uɗi yimɓeɓe hen sahi ɓe mbiya ɓe cikka ngaalu ko kalis liquide kono ngaalu ne heewi jeese oɗo ngaalu omo mawni ɗum waɗi en jarninoɓe radio he kono en ɓeydoto jarnudeɓe mbiyen ɓe noon hunde foof neɗɗo ne waɗa nimsa ha heddi wadde e lahal Allah saabu ɗum ɗo ko Allah yamiri ceerno Harouna en ma gaaro hen jangde koko farla e julɗo debbo e julɗo gorko foof wadde ɗo jomum waɗata ɗum ɗon koye yamirore andene walliddemo ha waɗa ɗum sikki ala gonɗa koye wadde yamirore eɗen ñaagui Allah yo Allah ɓeydanɓe yaajede ɓeydanaɓe cellal ha ɓe mbawa ɓeydande leñol ngol ɓe ɓeydana ɗemgal ngal ɓe mbawa wallude sukaɓe no janggirni kadi ko ɓesguji mabɓe nasu salam wi goto e mum fof ko gaynako kamɓe ko ɓesguji mabɓe goni ɗo en nani nane ceerno Dahiru haali o wi eɓe jinnoɓen giwa e humam binnagal kala noon to neɗɗo iwri e ittude humam binnagal ko gandal gonɗa e lomtinde to ngal wawi iwrude foof kisa Allah walli en dokkeɗen ko ɗemgal men woni safrude nafoore ɗum ɗo ko yela mabɓe wonno ko anniya mabɓe wonno ko duwa mabɓe jabaɗo almuɓe noon en jarnatɓe en duwontoɓe jarnetenɓe ko eɓe mbawno sohlirde no mbiɗani goɗɗum ko wona ɗemgal mabɓe nden enen en jewete nden en ganat nden en cohlat saabu sen noddi notaka tan dole lingu ko ndiyam wadde nde nodduɗen nde gonga ni ko nafoore mabɓe de kono noon nde nodduɗen ɓe jawi famde ko nafoore mabɓe ɓe gari ɓe daari eɓe ƴeewa gandal eɗen jarnaɓe hen no fewi eɗen mbiya woto nimsa won hen kadi nimsa wonta hen yo Allah jarnu tampere kala ko jangga faama yo Allah wat hen barke ko jangga faama ko fo yo Allah newnu faamu eɗen jarna kadi plus jangguinoɓe ɓe wonɓe ɗo ɓe foof guila caméraman uji ha jooɗi ɓe fof ko jangguinoɓe waɗɓe hen golle mantiniɗe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah ɓeydu sembo ɓeydo hattano ɓeydo yaajede tigi jarama maabo ceerno o jarama machallah o weltanama no fewi haala ka yuɓɓi ka yooɗi ka waɗi fayida no fewi machallah o weltanama no fewi ɗum noon o weltanama no fewi en beltimi haala ka no fewi joni en garat ceerno Harouna Diop mo ganduɗa ko kañum waɗi yimre nde en jeehin ɗo ha toon to fa subalɓe tawaɗenmo toon badduɗen makko yewtere ande hoorema en jeeya tan ko haali seeɗa ko fewti e gurdam ko seeɗa ko haali tan mi arta hen seeɗa hewani wonno ko Mauritanie to Nouakchott wona golle makko ko nandi hen o tinani o matani
ceerno e yamiron mum e ballal ceerno Siraji Anne noddimo téléphone taw hankkadi dudal men fa subalɓe hankkadi ene uddiri en ƴeewe hol poɗɗo janguinde kanko to wonto e Mauritanie o meeɗa sikkude o meeɗa miijade mataw ceerno mataw ne andimo wona wattama ko hakkille ha téléphone ceerno Duƴƴo ara e makko ceerno Harouna Diop ceerno sohluma wonde ya artu jogoɗa dudal Fass janguina e téléphone o kuppi on jamma o ɗanaki o waali ko wayde ha weeti hakke beelamma téléphone ceerno direct tan kaari ɗa miijunoki est ce que joomum wattima hakkille walla anduma on jamma ha weeti o ɗanaki son naati YouTube Nangue TV nan toon mon jeeɓ ɗum omo haal ɗum wadde firti ko ɗo jodde men ɗo komo ceerno teski komo ceerno andi wona mo ganduɗa biyetede hol kañum wadde noon ɗum ko jubbande tan seeɗa ma wawi artoy hen walla wawi kadi holla weltare makko e kikiɗe o ceerno Harouna bandira foof beltima machallah e garagal ma diɗal men yidɓe kaw Allah jaɓla walla Ndiaye e ballal gomo jangde gardugol Amadou Tidiane Kassé yeɓre nde a nani no yimrani a faami wasiyaji ma weltare ma e jangde nde weltare ma e yibre nde weltare ma e oɗo kiiɗe bisimilla ma mimma kam massa tampere nde ko kiiɗe guimeɗa Fass hendu e poussiére foof garda ha ɗo sababude diine o sababude yibre nde bisimilla ma badda foof kettima Yimram bun Seydou diine mi julen Muhammadu ɓurnaɗo windere motnaru tagira joom lasgi diine almudo wallam hakkillero kam e timminde Yimram bun Seydou diine hoto tampuji law jogfimde jeeɗeɗa joga ko jarda ɗo siraju diine maloto beldam wajuji zamzam e ka hala ceernam nder jewte diine ardi kombo ɗo wiya sibi urmu ceernam Muhammad Saydou siraju diine